musidɓe amen andintino meɗen wasu ɗo jokkodiri e tabbatal pulago e mbatu mawgo ngo ɓe woni wadde ɗo tawata délégation ji wi e leyɗe ɗen fotti ɗo jokke men tan min dara ko feƴƴata ɗo kon hino ɗo mo kala wolu inde mum sino woodi ko wola toon e fi ngaral mon ɗo wolon ɗum on jarama ko jokkuɗon men kon assalamu aleykum rahmatullah Kadiatou Diallo télévision Fulɓe TV mi salmini on mi salmini technicien o inde am ko Moussa Balagey Oppa Saloum e CRR Note ɗo wiyete Bantan to Diawara Diallo jiyame mi salmini Fulɓe TV mi salmini Fulɓe Gambia mi salmini Fulɓe Afrique mi salmini Fulɓe mondo entier mbiɗo ɓe du'ano balɗe he cella he uditare he kawral he jaam par ce que kala ko idi ko on cella jaam kawral on woni foof e ɗo ham kontin mbiɗo du'ano télé o kadi Allah nawamo yeeso ha o ɓuura kala télé dow condition noon kaldumi ɗum wona affaire tribalisme ala ko wiya ko Fulɓe TV nden ko télé Fulɓe ko ɗum taki kalmi par ce que kala neɗɗo ɗayiɗi leño ma ɓuura nden Fulɓe TV e yo Allah ɓamtu mon ɓamta kala ko taari mon kala pullo e ko kalanmi noon oɗo ko musidɓe am hooreɓe kala mo jiiɗa ɗo ñaarel ko hoorejo district woni gardiɗo leydi chef e etoɗen kawren nangotiren gonen gotum way kalotiranen gonga ta en cuuɗotir ndaxte gonga woni fof Allah woni gonga gonga woni Allah te mbawen gannen ne enen nanotirgo kalotiranen gonga heɗen jadargo dow gonga on woni fop ko ɗum metti seɗen mbadda gonga heɗen jaada dow gonga tan heɗen nangotiri heɗen jurmotira ɗen muñotira ɗen ballotira kala ko ƴesɗen towat kono noon en mbaɗa han ɗum dey kala ndarowo intérêt hande tan laara janggo pour ɓesgu mum ha faw ɗo janoyta ɗo ɗum maɓɓati nden Fulɓe TV onon yo Fulɓe Gambia Fulɓe Afrique Fulɓe mondo acce mbiɗo mon salmina mbiɗo on du'ano mbiɗo on ñagono du'a yo télé mo Allah ɓamtinmo ɓamtina radio ngo ɓamtina kala ɗo pular woni okka men jaam he kawral e ko mbaɗanmi tasare tan he misal seeɗa tapital pular yoɓe jaññu lamɓe Fulɓe ɓe nangana ɓe en jiima ko watta he leyɗele men ɓe darano ɗum par ce que hande malinnajo soppa han tan pullo gambinnajo ɗasat wonko watta Mali de wonko watta ɗo goɗɗum he goɗɗum yo tapital pular Fulɓe ɓe kawru ɓe mbaɗa doole he gande he jawɗe ɓe mbaɗa mystique kadi par ce que pullo hanki wonko wawno ko hande ɓe cali ɗum reggin ɓe jahi ɓe ñemtini affaire Toubacry ha ɗum tolniɗo nden musidɓe men ɓe mbare he dulaje no kulloñ yo Fulɓe ɓe darano ɗum tapital pular tawi ko gonga yo ɓe darano on par ce que neɗɗo a ala ko ɓuri musidɗo ma o e koddijo ma o woni fof assalamu aleykum rahmatullah inde am noon ko Moussa Balagey Bantanto Oppa Saloum on jarama woni yewtere weltanama miɗo andi tan ɓatum leyɗe he e yahata jeego ha jeeɗɗi ari gambe ɗo miɗo andi yewtereji kelɗuɗi waɗay ko tawata balle ɗen ɓeydete yaññinede fi wallugol ɓen ɓe annduɗa no tampi jarama boy alhamdulillahi rabbil alamin Kadiatou Diallo a salminama no fewi an heɓe garduɗa foof alhamdulillah wonani eni weltare no fewi e yettude Allah e julde e nelaɗo muɗum Muhammadou sallllahu alayhi wa sallama on Allah newnanɗo en ha mbawɗen joɗade huccodirde he nde ɗo tagore huccodirde he ɓeɗo yimɓe huccodirde e oɗo pulagu nde wonno kala ko yahata e jogui ko naɓata ɗum nden ko addi en ha ɗo ko en jetti Allah e on ɗon sababu holɗum pulagu o holɗum ko tabital pulagu so a nani tabital pulagu inde nde firti ko tabintine ko gonɗon e dow mum ko holɗum Fulɓe tabinti noon ɗemgal moɗon tabinti noon pine mon e aadaji moɗon en jetti Allah noon en jetti kadi hono président meɗen leydi o hono président Adama Barrow
alhamdulillahi rabbil alamina so a yi eɗen ɗum ɗo mbawa wadde konde leydi ndi deeƴi konde keɓɗen yamirore konde keɓɗen kadi kalifa bawɗo en newnande ɗum ɗum no en jetti Allah en jettimo no feewi nde wonno neɗɗo kala mbo yettani sababu yettata Allah nden no en jetti sababu o foof en dewni henne kadi hoorejo meɗen tabital pulago hono koto am mawnira on hono Sidi Déme en jetti ɗum no feewi e gardigu muɗum ngu Allah rokki ɗum nde wonno so a rokkaka dokkaɗo o jaɓan ɗum e dow ko o rokkako so o ardoma e dow kadi peewal en jetti Allah en jetti ɗum no feewi eɗen ñaagui Allah yo Allah jundu gurdam meɗen alhamdulillah mbasitomi pulagu o tan ko gueɗe dantaŋeje holɗum pulagu woti en kul en kewani kulen en kawrani so tawi en keewi en kawrani ala ko nafata ala ko mbawɗen hawrinde saka ɗum hawrata to so tawi en kewani eɗen kawri en kawrinat ko heewi ɗum ɗon hawra ɗum hawrina ko hawrata ɗum noon pulagu nanggodiren ballodiren jurmodiren kadi jaafodiren kadi ala e sago neɗɗo mbo gonduɗa o ma jaafoɗa ɗum ma jurmoɗa ɗum ma jiiɗa ɗum ne kadi alhamdulillah rabbil alamina pulagu Gambia fof ɓe beltanama ɓe ñagamane du'a ɓe ñagamane kadi kawral eto ɓerɗe eto terɗe eto golleji fofof neɗɗo ala e sago ɗo gonɗa pullo ɗo ko ɗon gonɗa kadi he hoore ma neɗɗo woti a haaɓe hoore ma ɗum woni habde e pullo bando maɗa en jii leyɗe ko hawri ɗo ko fof ko pulagu o noon hawrindini ɗo ɗum noon en jetti Allah en jetti ɗumen no feewi darde meɗen noon ɗo e wasu hande en beltima no feewi en jaari fulɓe wasu en jaari kadi leydi ndi fof en jii darde mabɓe ne kadi en jetti hen Allah no feewi alhamdulillahi rabbil alamin kaldo e moɗon ko ceerno Alhuseyni Ba jooɗiɗo toon e leydi meɗen Kombo saare men Mandina Ba alhamdulillah rabbil alamin assalamu aleykum wa jamaatul misilmina o misilmati mi salmini fulɓe kawruɓe ɗo fof e nder Kuntawur Wasu hande komin Mamadi Camara Leɓar ɗo min woni chairman aada e cosaan URR ko minen gari ɗo wadde represent region Basse o miɗo ɗo wondi e hoorejo am mbiteɗo Sukel Balde ko minen gardi ɗo e hoorejo amen mbiteɗo Koli e mawɗo amen minen fop on woni baba fulagu o e nder leydi he han ko wiyete Alaji Ilo Ba minen gondi e ɓen fof ɗo e alhamdulillahi rabbil alamina e min jetti Allah e min calmini e Gambia fop kala pullo min calminima miɗen ñaagui kawral he fulagu he mbakkiloɗen kawren conkiɗen kono gonen gotum hota en nanguidiran enen fof ko bonen anniye goto mbakkiloɗen ho Allah ɓantanaɗen fulagu ngu rahmatullahi en calmini dendagal ko renti ɗo ko hande en calmini Fulɓe TV en jetti Allah no fewi tawede en e oɗo programme kadi Allah wawna en kadi hawrude e ndeɗo jonde nde kawrutoɗen ɗo eɗen mbawno arde programme o taw en hawrani e wono ndeɗo jonde ko adi foof en jetti tabital pulagu ngal Gambia en jetti tabital pulagu ngal URR en jetti jooma télé o ɗum woni Alaji Samba Mbaalo en jaarimo no fewi so yi ɗum fof waɗi hande taɗɗele fof ala hen ko kanko jeydi pulagu ngu kadi ko wonde makko pullo takki ɗum weeɓani en en jettirimo ɗum en du'animomo kadi yo Allah ɓeydu golle ɗe yo Allah nawru ɗum yeeso ha yaaja en calmini Gambia fof en calmini président ha e sukkiɓe ɗum en calmini Alaji Sidi Déme en calmini koyeji URR woni Alaji Sukel e advice tabital pulagu interne Gambia woni Alaji Basi Mbaalo en calminimo no fewi so ɗum ɓenni min miɗo iwi Sandou mbiyetemi ko Tidiane mbiyete Sall ko min woni cukko hoorejo woni hoorejo amen wiye Moussa Sabali ɓuura andirede noon ko Ñimma Sabali kono noon ko min woni jaahowo ko min woni koyɗe makko min ari wadde ɗo represent Sandou so ɗum yawti kadi mi jarnimo hen mi jarni kadi koyeji ɗi foof en beltima en du'ima pulagu sa nani tabital pulagu ko en ndendu gonen tabiten gonen neɗɗo goto wonde neɗɗo goto nde noon takani en kaɓata so yimɓe woni neɗɗo goto ko memi oya foof memat oya musat oya sabuno ko en ndentani ko haalete ɗo e Afrique fulɓe ne jogui leyɗele 27
andi fulɓe biyata ko seeɗa kono hoɗum tagi en tabitani ha joni enen manki hawrude so tawino en kawri leyɗele nogas jeeɗiɗi so tawi ɗe leyɗele foof darima ɗe kawri ko ñuñu fiiɗi oya gañoto kanno hande fulɓe jogui gueɗal e nder Afrique e nder aduna o sabu noon leñol ngol wona hande ngol fuɗɗi sa calcule wiyeteɗo guila e jamanu annabi Nuhu ɓiɓɓe annabi Nuhu tato ɓe o jibinnoɓe ko hen wiya fulɓe yalti annabaɓe hewɓe rewi hen ɗum wona hande mi salmini mi juurima jaafoɗon kadi mi raɓɓi ɗinade ɗo tan haaloɓe no kewi kono kadi ko haale kadi ene woodi comme tabital pulagol ngal Gambia mi salmini horejo tabital pulagol ngal Gambia Alhaji Sidi Deme a salminama no fewi en calmini télé Fulɓe TV on calminama no wayno Kadiatou Diallo Abdoulaye Mballo onon foof oɗen calmine miɗen wonani men weltare o gaddude télé Fulɓe TV ɗo ƴeftude yimɓe andinde yimɓe wondema télé Fulɓe TV no ari ɗo hande en calmini noon ɗum woni jinnaɗo ammo ɗum woni baba am Samba Mballo toon to France kanko saabi o télé Fulɓe TV wonani en weltare no fewi en calmini ɗum woni Oumar Sonko Cissé toon to Indian no wonno si mboɗo heeɗi o anda wondema yo andu ko jaam tan Fulɓe Gambia goni hande e nder wasu ɗo en calmini horejo kala ko woni ɗo kala ko ari ɗo e nder Gambia ɗo hande kala arɗo ɗo wasu ɗo hande en calmini ɗum no fewi guilandema ɓe Guinée Bissau eɓe Mali kañuma e Sénégal e Mauritanie foof kala garɗo ɗo foof na salmine rewɓe kadi e gardiɓe men ɓe foof ɓeɗe calmine no wonno hande hande ko welo welo tan wonɗo min wiyete Alaji Basi Mballo cukko hoore regional URR ko min woni kadi advice 1 ɗum woni jamirowo e nder Gambia hoore e hoore URR mi salmini noon foof wonɓe yeeso e wonɓe ɓaawo foof on calminama ko mbiyatmi tan fulɓe no wiyani tan nanggodiren gonen hunde wotere se en nanggodiri e mbawi wonde hunde wotere tan kala ko nanggodirɗen tan en jaddoto eɗen calmina noon kadi miɗen gardi ɗo e mawɗo men no Tidiane haaliri ni kanko woni baba fulɓe ɓe hande e nder Gambia ɗo ɗum woni Alaji Ilo Ba kañuma e Alaji Koliba no salmini no fewi miɗo wondi e boso am ɗum woni Cugel Balde eɗen calmina foof kala ko jooɗi ɗo sa wi a kontat a juumat ɗum ne en calmini foof kala ko jooɗi ɗo ko ari ɗo foof eɗen calmina ɗum no wayno e Kadeso en Aliou Diallo Sare Talo kamɓe fof ɓeɗi ɗo en calmina ɗumen foof kala ko ari ɗo eyyi ɗum noon ko mbawmi wiide tan no ɓe mbini tan tawde tan neɗɗo ɗi yiɗi haalde ko heewi kono ɓay ɓe mbi no raɓɓinde no wonno woodi yewtoɓe hewɓe ko potta yewtude goto foof heeɓa hen seeɗa ko yewta ɗum noon mi salmini foof miɗo salmina baba am noon no feewi noon ɗum woni Alaji Samba Mballo ko kanko woni jibinɗo kam o ko kanko waɗi feere o télé ɗum noon on calminama on juurama on beltanama no fewi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mini koto inde mum e yettude mum komin wiyete Sukel Balde komin woni hoorejo Fuladu is URR te kala komin tamna rional o pop place Oumar Cissé o komin ɓe tamna ɗum assistant am o woni Alaji Basi Mballo mi salmini Fulɓe TV Kadiatou Diallo yette Mballo o Ablaye Mballo mi salmini on mi juurima on yo Allah naɓir télé o to yeeso min de ko mbawami haalande fulɓe ɓe mbakkilo en gonen hunde wotere gonen nene goto baba goto sabu si wona ɗum tan en keɓata gueɗal meɗen han laamu immi han ko fulɓe ɓe ceɗɗo immi han ko fulɓe ɓe enen ɓe gimmima fulɓe ɓe ta jomma yurnito hay goto jaɓata waɗande fulɓe ɓe te ɗum e poti ɗum accude nanggodiren kala ko nangguɗen si en nangi tan kala ko nangguɗen en taƴa kutu mi salmini Sidi Deme heɓe ardiɓe muɗum kala hoorejo garɗo ɗo mi salmini rewɓe ɓe fopp
mi salmini kansuloji ɗi kala gonɗo ɗo kansulo debbo mi salmini ɗum mi salmini président meɗen no ɗoni Adama Barrow ya Allah waɗa en fulɓe ɓe jaam Allah addana en kawral si en mbaɗi en nangodiri walla en taƴa kutu si en gaccani yurnodirde tan moƴƴata e meɗen so mino ñagani en ya Allah waɗan en kawral Allah okka en duuɓi e cellal e sellirede assalamu aleykum mi salmini télé fulɓe Gambia ko idi tan neɗɗo e tori tan e pullo baɗɗo sababu fi darnude télé fulɓe e nder Gambia eɗen mbo tarani jaam e ɓamtare e kisal fi golle muɗum wayno ko leñol ngol mo liggani ko min woni Kadi Sow e cukko hoorejo ɗiɗaɓo e nder national tabital Fulago Gambia te miɗo salmina e boss amen Sidi Deme e liggodiɓe muɗum ɓe fop te kadi miɗo wiya e hooreɓe district ji wonɓe e nder Gambia e capanɗe jowo e yimɓe tato hooreɓe district ji wonɓe ɗo ɓe fof miɗo wiya maso tampere saabu heɗen gandi golle mbeɓani en noddama ɗo neɗɗo tinino yimɓe ɓe keeɓi hen tampere no fewi kono noon neɗɗo fof kala ɗo iwri e tampere nde heeɓi ɗo heɗen ɗum mbiya maso tampere ko liggey o wayi noon te kadi ko liggey moɗon ko ligge moon liggoto ɗon eyyi si ɗon yawti han min ko ɓuranmi haalde tan e senggo Fulagu he fulɓe ɓe anduɓe he alɗuɓe fulɓe ɓe e nder leydi Gambia tinnoyoɓe darnu school aji Pular e nder leydi Gambia hande hay school si a darni e nder leydi Gambia sa wi kala cukayel nattugel ɗo lewru fo lewru a yoɓat naggam fi jangga Pular a heɓat yoɓatɓe lewru fo lewru comme no o hôtel wonir ɗo ni watte yo wattu darnuɗo o e yimɓe yiɗo gara e jooɓa mbo heɓa profit muɗum sa nani leñol ko ɗemgal e janggen ɗemgal meɗen ngal kaalen ɗemgal meɗen ngal kala dula sa nani leñol tan ko ɗemgal so ɗemgal moɗon wuuri tan leñol mon wuuri kono si ɗemgal maayi tan leñol maayi e mi raɓɓinɗino noon nde wonno no waaji o wini tan haaloɓe keewi wattu ala kono noon e anduɓe alɗuɓe e nder leydi heɓe miɗo ɓe tori tan yoɓe darnu school aji Pular e nder leydi he ɗemgal ngal jangge si a nani noon leñol tan ko ɗemgal so ɗemgal wuuri e nder leydi moɗon leñol moɗon wuuri kono si ɗemgal maayi tan leñol maayi salli ala Muhammadu on jarama jaam hiire moɗon Fulɓe TV on salminama on juurama on landama jamma on ari e jaam yon rutto e jaam ya barke Allah eyo ko yewtete ɗo kon fof ko ɗum woni yewtama hankadi ko heddi ko golle tinnare e wakkilare e muñal ko naɓata noon leñol ko muñal mawgal woni ko naɓata ɗum e tinnare waɗi no bete eɗen wiya noon kadi jama on muñal beru ko muña kon yo Allah yoɓu moƴƴere ya barke Allah e gila yotta ɗo hanki modi ko alhamdulillah beru ko hawriti ɗo ko modi Fulagu ngun no tinni fota ko seeɗa ala e muɗum samna sa ndaari ɗo han gilandemma Banjul han memoy Koyna fulɓe muɗum fof no ɗo ɗiɗo e tato fof no ɗo hande gandodiral no woodi e muɗum muradu moƴƴuru ɗum ɗon tun ko jaam ay ko rendinɗen ɗo ko sabu Fulagu ko na wiide ko fi goɗɗum ngo wano ñammi e ko waywano ko sabu enɗam ɗam woni ko hawrini en ɗo hiɗen ñaago noon kadi Allah yo Allah ɓeydan en jaɓodirde e nanodirde e faamodirde Allah danda en jamfa hamna ko jamfaji ɗi woni ko yakkata ko woni kon fowde neɗɗo so immike kaw immi o ari o heɓali hay hunde kono so heeɓi teddungal si pullo heeɓi teddungal ala ko mankira ɗum noon miɗo salmina onon fof miɗo juuro on miɗo lando jammoɗo en salmini rewɓe beru ko ari ɗo ko ɓe weltanama sabuna hande ɗo ɓe tinnanike en moƴƴa ko seeɗa ala e muɗum eyo ɗo kay meɗen ñaago duwaw meɗen duwano on e wonɓe sababe télé on yo Allah nawran en yeeso yo ɗi téléji heewan en téléji fulɓe heewa radio ji fulɓe
heewa hara ala ko leɓete toon sina pulaar nde ñaago Allah jogiiɓe doole e Allah yo wallu en heɓen ɗum kadi ɓeydo hara wona gooto wano hanni arayno ɗo Fulɓe TV ko ɗiɗo tato nayo ɗum jogii ɗo kono hannde kay alhamdulillahi hay sen wi'i go'o ɗen ɗamini ɗiɗi e tati eyo ɗum noon haray on jaarama on salminama on du'anama on jaarama miɗo salmina fulɓe Gambia fof hamuɗo salmina fulɓe Afrique fof ɗum woni weltare mawde hannde nde ɗo ñalande nde kawruɗen ɗo woni weltare woni yettere Allah no bete sabu hannde kala mo ganduɗa ko a ɓiɗɗo pullo ano welti hoko waɗi ha beltiɗa ko jota e baɗɗo oɗo nden mbeɗon jetta Allah mbeɗon jetta hoorejo Sidi Déme mbeɗon jetta hooreɓe Gambia ɓe fof hay goto accaka ɗon calmi jetta rewɓe ɓe fof ne kalɗo pullo woni hano yette ano jarne hande enen fulɓe en keeɓi weltare en keeɓi maalu so en jaaɓi ko so en jaaɓide dangodiren jiiɗodiren kormodiren keɓodiren enɗam si ɗum waɗi tan ta en keeɓi maalu te ɗe dente fulɓe ɓe nanten nde fof heɗe mbaɗe ala ko waɗi ha heɗen ɗe mbaɗa si wona ha denten anniya denten ɓerɗe anniya o wona goto hakkilo o wona goto miijo o wona goto si ɗum waɗi tan en daɗat kono kala ko hedditi men ɓawo ko wasgo ngo hawru tan etoɗen kawren en fof kawren keɓotiren enɗam surtout minen rewɓe ɓe noon yo min keɓotir enɗam ɗe dendeje mbaɗoɗe ɗe ɗo ni no waɗu ngal ɗo dental ni kala keɓɗo hen hakkil a yiyat ko ɓeytare ɗum wonta par ce que hande minen rewɓe kawruɓe ɓe ɗo fof min gandodira min gimmota e place goto kono ngal ɗo dendal hande hakkude amen ɗo sako goto fof andat oyɗa goto fof ƴeftan numba téléphone oyɗa a yiyatta gandodiral arat enɗam ɓeyto famodiral waɗa ɗon nden ko weltare tan woni ɗon muɗon mbi assalamu aleykum wa rahmatullah inde am nde komin Dikko Cissé bantanto Oppo Saloum aujubillahi mina seytani rajim bisimillahi rahmani rahim salmini dental kala ko wonɗo ɓiɗɗo pullo kala ko hawriti ɗo mi salmini ɗum mi juurimama ɗum mi ñaguima ɗum duwaw mi duwanimama ɗum hande ɗum ɗo wonani en weltare e hawrude ɗo e ko ha hande tan koye kulle fulɓe ɓe tan nangodire gonen hunde wotere saabu hande ngal ɗo dental ɗeɗo dente fulɓe na gadda enɗam ɓeydo e hakkude pulagu he saabu kala mo andano ɗon kawri hande janggo son kawroyi tan a andat oɗo ko woni oɗo wadde mi yetti Allah mi yetti dental ngal mi yetti yeesojo men Alaji Sidi Déme yo mi salmini kadi yeesojo amen o Alaji Kebbe Balde anne a salminama Oumar Sompo Cissé anne a salminama kala ko hawriti ɗo aɗa ñaaga enen fulɓe ɓe gonen ɓerɗe goote gonen anniya gooto o woni fof saabu hande sa daari sa yi wiyama leyɗele ɗe fof gari ɗo ko haɓanade leñol won woɓɓe no goppi golleji mumen no gari ɗo ko fi tan ɓamtare leñol addi ɓe mi salmini hoɓɓe iwruɓe e leyɗele he fof ha e nder leydi Gambia kala hoorejo gonɗo ɗo mi salmini ɗum mi juurimama ɗum yo Allah nawru en yeeso ya barke Allah ene laaɗo muɗum yo Allah ɓeydu en ɗam ya barke Fatiha salatul Fatiha mi salmini on mi yetti on mi jarni on tabital pulagol ngal Gambia e dow ardade Sidi Déme komin Alhaji Koli Ba leydi Basse Yero Bawol e on gaccat hakke noon dande ami nangi he ko gonɗen ɗo ko neɗɗo kala tagaɗo e nder gurdamma ala ko ɗaɓɓuɗa si wona jamma te noon jam fulɓe ko en nangodirde gonen ɓoggol gotol ko ɗon woni jam meɗen siko ko wawen wadde ɓoggol gotol si haɗa hare ado hat sonko ko ɗum woni hadde hare nde kala mbatten hunde en laaɓodirani eɗen cuuɗodira ɗum ko sikke waɗata on sikke noon haɗa mbo wawi lodde ɓernde Koli Ba siko korɗa ɗum lodde ɓernde neɗɗo goɗɗo kala ko mbatten
laaɓodiren si en laaɓodiri probléme wonta hen tabital pulagol ngal Gambia si neɗɗo fof neɗɗo gonɗo ɗo si andi nafa mum en nangan ngal juuɗe ɗiɗi i waɗi han hewɓe yi'odirat ɓeɗo oko addi ha eɗen ji'odira ko ngal tabital pulagol ngal Gambia yimɓe mbawa yurmodir ta wona e gandodiri yimɓe koma gandodirani e jurmodira yimɓe mbawa nafodir ɓe gandodirani sa yi minen URD min ƴefti Oumar Fampo Cissé ƴefti koppu leydi wo leydi leɗɗe jeeɗiɗi ala okkaɓe koppu o si wona ɓiɓɓe fulɓe URD leɗɗe jeeɗiɗi on koppu e pile miɗen keeɓi hen nafa sukaɓe ɓe gandodirano ɓe gandodiri cee goɗɗe gara wadde final ɗeya cee i ciwa to leydi amen Basse hoko addi ha miɗen noon mbaɗi ko ɓiɓɓe fulɓe immotoɓe leyɓe ɓe nangodira ɓe jokkodira ɓe gandodira sa nani neɗɗo maayi a feera ɗum yi a anda ɗum mayde hulɓini siko alano ɗum watama siko nde kala nanɗa neɗɗo maayi yiɗi o taw ko Tamba mbo woni mbo ganduɗa ɗo jooɗiɗa kala waɗat sunnu hoko waɗi ɗum ko gandal ngal jonon haaloɓe keewi min comme politisane si on gacci kaman mi wonat ɗo ha juuta jomi okka mawɗo men Alhaji Ilo e giɗo fulɓe giɗo tabital pulagu giɗo URD giɗo Gambia fof ko wano on mawɗo min gardi ɗo neɗɗo mbo andano ɗum kala anda ɗum o ala ko woni waɗanani min o ala ko woni waɗani e pulagu o ala ko amani e pulagu ngal tabital pulagu ko société French Hotel on congrès kañum wonno mawɗo amen French Hotel Kombo ko ɗon ngal sosa Fikule Sidi Dem ƴefta siko ko hunde wotere ñaguimi ɓiɓɓe fulɓe Gambia yo on pottin hay yimɓe temedere fulɓe Gambia mbawa rondo tabital pulagu saka yimɓe tato hay yimɓe temedere mbawa nabde tabital pulagu ngal Gambia jaada hengal naɓa ngal no ngal foti yaaru saka yimɓe nayo ma tato mi haali ɗum mi haalti ko ɓooyi woɓɓe mi kolato ley Koliba accu woɓɓe ni oko haalnatami ko woti ɗum bon ko ɗum haalnatami ko woti ɗum bon sa ƴefti tabital pulago a waɗi e juuɗe yimɓe nayo leydi Gambia fof ɗum yahat ɗum yaata mi yetti Allah mi yetti on kala garɗo ɗo miɗa ɗum jarna onon jatigiɓe ɓe Moussa Tripoli an Moussa Balagay Daraman Diallo he Sefu Perba he Dikko Cissé en kala debbo gonɗo ɗo leydi ñaan mi yettima mi jarnima he tinnare mon min beltima no bete Alhaji Ilo bisimilla mi nani haalama Alhaji Koli jo ala kon mbawmi hen haal tan si wona mi weltanima e tabital pulagu ngal Gambia min de mi haalta ɗo ko heewi ko noon miɗo wawi andin fulɓe Gambia yo tinno kawra tinno liggo ligganto ko ɓiɓɓeje ligganto ko taniraɓe ligganto ko fofof ngal tabital pulagu ngal Gambia min mi wawa haalade min ko ligge mbawmi min noon sago am tan ngal tabital ngal yahat ɗo ganduɗa kala ɗo jinmi yo ngal yah tat koye ɓural tan ɗum noon mi jarniɓe mi yetti Allah mi yetti ɗumen mi jarniɓe tinne noon tinne nangodiron tinno ɗon nangodiron liggo ɗon ligganto ɗon ko fofof on jarama. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Yo min inde am ko Abdoul Khadir Diallo capital pulagu youth coordinator miɗo haala noon e inde sukaɓe he salminama on juurama on jettama kadi mawɓe enen sukaɓe en mbawa yob kalifaji men ɗi kalifaji ɗi liggima heddi noon enen
handi ligganima en han sa yi ɗum ɗo fof ko Allah e kalifaji moƴƴi ɗin jogiɗen ɗi ha joni noon ɗi en ɗofta ko enen poti daro ganden eɗen jogui yeeso eɗen jogui ɓaawo si en daraki han si yakkima ko hemen tan wadde noon daroɗen nanganen fof ko ɗum kemnomi toon ko ganduɗa ko kalanmi e oɗon calminama on juurama kadi. Assalamu aleykum capital Pulago ngal Gambia. Mi salmini goto be inde mum e yettore mum. Min Aissa Doucouré Lowa Saloum. Ara miɗo hiwro kala ma ko jooɗi ɗo ko fof mi salminiɓe. Hoɓɓe arɓe ɓen fof mi hiwrike ɗum landike siɓe jaam. Mi hiwrike chef uji ɗin jowi non ga. Mi yetti hiwrango mi tegi ɗum e jungo Ali J Touré Lowa Saloum. Ara mi hiwrike ɓe landike siɓe jaam. Mi hiwrike hoore ɓen fof mi tegi ɗum e jungo Elman Bayo hewtana hoore ɓen fof district naji ɗin. Mi hiwrike Baye Siri Dem. Mi hiwrike lanɗo men joɗɗinɗo en ɗo on. Haray yo Allah on ɓeydu jam o moƴƴina battane ɗen. Yo Allah hejjindin en no moƴƴiri. Danda en masiboji yilotoɗi hakkunde leydi e kammu. Waɗana en ɓural mi torikema Allah mi fattikema jooma. Haray wassalam. Pulagungal warane dua. Capital Pulagungal warane dua. Endilena yare warane dua. Fulbe Gambia warane dua. Rewbendilena yare warane dua. Cidiyo warane dua. Endilena yare warane dua. Warane dua kanwele. Pulagungal milamdo warane dua kanwele ma. Warane dua kan. Jamiri maubebe warane dua kanwele. Warane dua kanwele. Kono jappi kodi kam warane dua kanwele ma. Warane dua kanwele. Lamdi machi di dem warane dua kanwele ma. Nore dua kan. Pala Musa mi lamdoto warane dua kanwele ma. Nore dua kanwele. Mama li salmin mi warane dua kanwele ma. Warane dua kanwele. Jara ma dikosi warane dua kanwele ma. Nore dua kanwele. Fulakuna yara yesa warane dua kanwele ma. Nore dua kanwele. Mindima jai warane dua kanwele ma. Nore dua kanwele. Kono fana jaran ma warane dua kanwele ma. Nore dua kanwele. Kono arbe hirongo warane dua kanwele ma. Warane dua kanwele. Kono maram weltima warane dua kanwele ma. Nore dua kanwele. Halanam inde ma warane dua kanwele ma. Nore dua kanwele. Demi yellini no gide warane dua kanwele ma. Nore dua kanwele. Ubasena bembi warane dua kanwele ma. Nore dua kanwele. Jara ma Maimuna warane dua kanwele ma. Nore dua kanwele. Ibrahim Jayowi warane dua kanwele. Nore dua kanwele. Lamdi majane wan warane dua kanwele ma. Nore dua kanwele. Bujankande umiya warane dua kanwele ma. Nore dua kanwele. Walla mi anda indende warane dua kanwele ma. Nore dua kanwele. Yete jallowi warane dua kanwele. Kola bando makala warane dua kanwele. Ko uchunu baba ganyo warane dua kanwele. Ya Allah urnuma warane dua kanwele. Jara madembo am warane dua kanwele. Kono yalla yo ngel wiye warane dua kanwele. Fulfula kunde umiya warane dua kanwele. Kale mi weltima warane dua.
ndeysan kono wuccundu baba kañum waɗane duwa hakkane wiye kono basenjin mbiya waɗane duwa hakkane wiye ko leydi ñanidi waɗane duwa hakkane o pasalum dew mbiya waɗane duwa hakkane wiye kan wiye ko kajjatu wino kam waɗane duwa hakkane wiye ko kajjatu wino kam waɗane duwa hakkane wiye ko abdoul kadi diallo waɗane duwa hakkane wiye ko kajjatu diallo wiye waɗane duwa hakkane wiye ko ɓiɓɓe fulagu waɗane duwa hakkane wiye kono mawɓeɓe mbi waɗane duwa hakkane wiye ko mana weltima waɗane duwa hakkane wiye jarama fana am waɗane duwa hakkane wiye salmini dikko si waɗane duwa hakkane wiye kono kadi sone wi waɗane duwa hakkane wiye kono kadi sone wi waɗane duwa hakkane wiye fulagulane dewmiya waɗane duwa hakkane wiye ko mamadou jarannama waɗane duwa hakkane wiye ko mawɗo gorko o waɗane duwa hakkane nde sami anda indema waɗane duwa hakkane wiye ɗore duwa hakkane wiye ko sukar balde wi waɗane duwa hakkane wiye holima fulagungu yaɗane duwa hakkane wiye duwa mana jaabino waɗane duwa hakkane wiye duwa mana jaabino waɗane duwa hakkane wallahi egge balde wi waɗane duwa hakkane wiye ko kebe balde wi waɗane duwa hakkane wallahi mi muñami maltuma waɗane duwa hakkane wiye ko cewɗamo hege sewna waɗane duwa hakkane wiye wallahi yo allah wurnuma waɗane duwa hakkane wiye jarama beso am waɗane duwa ele waɗane duwa wallahi kono allah aynanam waɗane duwa hakkane wiye yo allah aynanam waɗane duwa hakkane wiye ndemi ala fiyoɓe waɗane duwa hakkane wiye mi jogui jaɓɓittoɓe waɗane duwa hakkane wiye ko minne mi weltima waɗane duwa hakkane wallahi yo allah wallu men waɗane duwa hakkane wiye ko ha yara yeeso waɗane duwa ele waɗane duwa alaji waɗe ɓen sunano amalayi waɗane duwa hakkane wiye kono seni diallo wi waɗane duwa hakkane wiye kono seni diallo wi waɗane duwa wallahi ko ngal cenɗo mi yeehi waɗane duwa hakkane wiye jarama mawɗo am waɗane duwa hakkane walla mi anda inde nde waɗane duwa hakkane mi anda inde nde waɗane duwa hakkane wiye ko haala namminano waɗane duwa hakkane wiye kono haala namminano waɗane hakkane alaji basin wi waɗane duwa hakkane wiye alaji basin wi waɗane duwa hakkane wiye nani yo nani ndeta nde dimbule hola yimɓe amɓe pulagu gambingu balle kammi yaha ko ñani garmi ndar e fulɓe garmi ndar ko wali gata e mawɓe worɓe ɓe ko rewɓe gambi ɓe ko rewɓe fulɓe ngari kajjatu diallo woni kajjatu diallo wi to tiidi demba woni on de ko kawam ko tiidi ko kawam allah waynu laamu hoto yimɓe amɓe ire yaatiɓe amɓe ɗo bawɗi koti kam ko darnanaale mbayi e fulɓe darima ko fulɓe gimmima ko fulɓe gimmima ƴettumi dande am nan bawɗi am ɗi e yaadiɓe amɓe ɓe fulɓe gambi ko ɓe fulɓe mali ko fulɓe Côte d'Ivoire e ire yaadiɓe amɓe Sénégal ne ari ko Mauritanie ari ko Guinée Bissau ari ko ɓe fulɓe weli yaadiɓe amɓe ko Burkina ari kay e Burkina Faso ari ko yimɓe Burkina ɓe ko Allah woynan en ko Allah wallu en ko sarliyon ari ko sarliyon ari sarliyon ginmiya ko Sikko Sise ari ko Mimi wawata e Moussa Bala Gueye bonten to weliya gardiɗo o pasalum
ko Bala Gaynde wi ko Mamadou Lina wi e hallam indema jami janngo an ngar ko fulɓe liggoto ko Boussa Bala Gaye gardiɗo Hoppa Saloum e niide wowiwa ɗo Demba Sina wani ire yatiɓe amɓe Mamadou Camara wi ngare nosoyen ko fulɓe laaɓima hollam indema ko niide wowiwa golle fulɓe TV laatake golle moƴƴuɓe jogiten fulɓe TV